Ka sharia, Allah no yamiri, Nelaaɗo on kadi no rerɗini yimɓe ɓen, si ɓe fewndike jommbugol, yo ɓe jommbu. Sonnaaɓe ɓen, si ɓe fewndike resegol, yo ɓe jaɓu resegol. En janngi nafooreeji buy, ko en yewti ko honɗum wiyetee dewgal ngal tigi tigi, ka haala Arab, annikah, ka Ibnu Taymiya ɓen kamɓe ɓe inni, si hewtii ɗon, haray jommbugol ngol ko ɗum ɗon ɓuri yiɗaneede mo, ɓuri moƴƴande mo, edi hajju naafiilo, maa julde naafiilo, maa korka naafiilo. Amma farilla on, hajju farilla ngun no heedinaa yeeso edi jommbugol ngol, hay si tawii on tigi hulii taw waɗu zina. Luttuɓen ko ɗum ɓe wi'i. Kono, ma la yatimmu tarkul harami illa bihi fa huwa wajibu. Ko tawata kon accugol ko harmi kon newataa ko sina on tigi waɗu ɗum ɗon, hare waggol ɗum ɗon waɗɗike. Ɓay accugol ko harmi kon ko waɗɗi. No wayi wa ko wi'a kon, ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Ko tawata ko waɗɗii kon timmataa sina ɗum ɗon waɗu, haray waɗugol ɗum ɗon waɗɗike. Qaalu, ɓe wi'i, wala farqa fi hadhihi alhalati bayna alqadiri ala alinfaqi wal ajizi anhu. Ɓe inni wo e alhaali ɗo si hewtii ɗo, wo serta hakkunde marɗo feere dépense e ronkuɗo dépense on ka waɗɗagol jommbugol. Ɗum ɓe wi'i. Kono ɗo no foti e darteede. Si tawii o mara dépense few, o mara kadi ko wallitoo mo dépense, dagaaki ka o jommboya o adda debbo on ɗon o lorra mo, ɓay Nelaaɗo maaki, la darara wala dirara. Wonaa yo on tigi lorru, wonaa yo on tigi jaɓu lorreede. Qala Ash-Shaykh Taqiyuddin, o maaki fahin, zahiru kalami Ahmada wal aktharina, ko feeñi kon e maaku Imam Ahmad on, e maaku karamoko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, adamu i'tibari tawli, ko anngal taskagol taaga on ka dépense. Li anna Allaha wa'ada alayhi al-ghina, sabu Allah fodii on tigi alɗingol mo si tawii o jommbii tawa o mara. Bi qawli, e konngol makko o wi'i, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih. Si ɓe woni ko ɓe waasuɓe, ɓe jommbii, hawra ko ɓe waasuɓe, yughnihimullahu, Allahu alɗinay ɓe, min fadlihi, itta e ɓural mum ngal. Taban ɗo ko si on tigi no mari seeɗa. Yani wi'aaka ɗo yo on tigi jommbu yo taw hara o woni richardjo. O tawa o heɓi galle makko ka o hoɗi, o jogii otowal personnel, o jogii ɗum ɗo, o jogii ɗum ɗa. La, hay si tawi ko e location o woni, ko o mari kon ko seeɗa, yo jommbu. Allah fodii mo wonde o alɗinay mo, o okkoray mo. ɓe heege warataa ɓe. Kono mo mara hay fus, na wona e woleede goy. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يصبح وما عنده شيء. Nelaaɗo e nder ngurdam makko ɗan ko o jombi. E alhaali hewtino mo tawi wonde weetayno taw o mara hay fus. ويمسي ما عنده شيء. O hiira tawa kadi hay huunde alaa. وزوج رجلا لم يقدر على خاتم من حديد. O jombini gorko, o okki mo. Tawi o heɓaali hay fii teŋe on, heɓaali hay hurundaare njandi ɓaleeri. Naam, ɗum ɗo la yunafi ko wiɗen kon law. Si tawi on tigi maraa ɗon fewndo ɗon ko waali, kono himo jogii doole ko o gollira, mo waawi golloygol ñande woo, o heɓa ɓuutul yawm. Oo ɗoo, hay si fewndo ɗon ngon o wallina, kono no sella ka o jomba, no sella ka o okke, si mo waawi yawde ñande o, ya o golloya, o adda, ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Si ko ñalaande hewti on tigi tawi mo marno fuɗɗoode, yahoyi haa alhaali waylitike, ɗum no yandi dawamul haali minal muhaal. Alhaali wonataa hara ko no woniri ɗon non hara sansataako. Marnooɗo no faɗa, faɗanooɗo no faɗa, mo maraano no heɓa. Si tawi ko ɗon hewtitoyii mo, tawi o mara dépense few, e njanngoya yeeso wonde sonnaajo makko on no suɓinaa. Hakkunde o wonugol ɗon o muñño, o ɗaɓɓana hoore makko no débrouilla ma mawɓe makko ɓe wallitoo mo, ma yiɓɓe e siɓɓe fof. Ma ɗum o torto hoore makko o yaha. E ŋaroyay ɗon ka alkhiyar, ka suɓingol sonnaaɓe ɓen. O wi ɗo, "ويستحب النكاح مع وجود الشهوة وعدم الخوف من الزنا." No yiɗaa njombugol ngol si tawi on tigi no mari faale, no mari faale sonnaaɓe ɓen, kono o hula fii o njombaali, o hula waɗugol zina. Ɗo haray hino yiɗaa indal jumhuri, ɓe no khilafan li Shafi'i. Fii honno wasi o njombugol no yiɗanaa mo? لاشتماله على مصالح كثيرة للرجال والنساء. Sabu njombugol ngol no mofti nafooreeji ɗuuɗuɗi, worɓe ɓen wo, rewɓe ɓen wo. Waɗi kanko on gorko ɗon, hay si mo wawti hoore makko, kono no gasa so o njomboyi, o njomboya sonnaajo, tawa on sonnaajo si tawi o njombanooka kanko wawtaano hoore makko, waɗayno ko boni. Oɗo a woni sabu haa oɗo kadi o daɗi bone on, ko nafoore goo. E kadi, si on tigi njomboyi sonnaajo o addi, haray on sonnaajo ɗon iwi e wongol weeya weeya. Ko kanko dépensata mo, kanko hoɗinta mo, kanko holtinta mo. Yani o waɗi, yani aala usratan, woni o fawtike famille, ɓeynguure. E ɓiɓɓe ko heɓoto e muɗum, e nafooreeji ɗuuɗi no nder muɗum. Ɗum haray dartugol ɗum ɗon no ɓuri wiigol kañum jooɗto ɗum e waggol dewe ɗen. ويباح النكاح مع عدم الشهوة والميل إليه. O addi ɗo mubah, o addana mo dewgal. Mubah. No dagani dewgal wondude e waasude e faale, e oñagol e faale. No dagi كالعنين والكبير. Ɗo, ɗum ɗo fof no foti e dartude seeɗa. Fani o lundike ɗo e mazahibuji ɗin fof fayda. كالعنين, wano fanɗiraaɗo haa ma mayraaɗo, والكبير, e njano nayeejo, nayeejo kokoro mo duuɓi 80, 90. Fayda tawa taganaaka fii sonna. O wi ɗo no dagi. Tawa si kono ko si sonnaajo on jaɓi de, sonnaajo on wakkilike. Jooni yo oo ɗo mo taganaaka dankagol sonnaajo yo joom inna, o non, gene rewɓe fayda o taganaaka. Huunde o duncata sonnaaɓe. A wakkili, ɓey nayi, wiya mi heɓu ɗum ko haɓɓanammi. O gasa rewɓe goo kadi ko faala ko dépensa ɗum. Ma yo wonu kañum kadi no jomba. Imma hara duuɓi makko ɗin fayda hewti ka tawata o hatonjinta e worɓe buy. Ma imo jogii nawnaare haɗay nde mo fayda faalegol worɓe haa. Ma almuhim, si tawi yaari noon, aray, si ɗo ko ɗowi, ɗo ko arana ella. وقد يكون مكروها, no waawi dewgal ngal hara hingal aña. في هذه الحالة, o alhaali ɗo, no waawi hara no aña, Fii honɗum? Li annahu, sabu oo ɗoo gorko so jombi sonnaajo en o alhaali ɗoo, yufawwitu ala al mar'ati, o laawinay sonnaajo on al gharada, faandaare nden, as-sahiha, sellunde, minan nikah, e dewgal. Wa huwa, ɗum le, ifafuha, ko surgol mo, e hiwgol mo, e yonina mo, wa yudirru biha, lorray mo kadi, o lorray mo. Bal ɗo, si hewtoy ɗon haray, na ko aña haray no harmi. Si tawi woni kanko gorko on ko mayraaɗo, ma ko o fanɗiraaɗo haa feƴƴiti, ma ko o ɓujaaɗo, o waawata gere sonnaaɓe ɓen few. O jombugol ɗo debbo, tawa debbo on kañum no hatonjini e gorko, haray o lorrii mo. Ko ɗaɓɓanoo ko, ko debbo on ɗaɓɓunoo kon e dewgal o heɓaali. Haray fayda jombegol ngol e anngal jombegol ngol fotanii mo. Hombo defi mo ɗum? Ko oɗo gorko. Jooni noon goɗɗo adata ɗon haɓɓere gorko hannde kadi, ɓay ko jombaaɗo. O kalii mo ɗon, o waɗi ñiiri bare ñawndu. Ɗum ɗon haray dagataako few. Wa yuharramu nikahu ala al-muslimi idha kana fi dari kuffarin harbiyin. Dewgal no harmani julɗo si tawi himo e galle heeferɓe wonaaɓe haɓideede. O jomboygol ton kadi debbo keefeero. Fii on ɗum, li anna fihi ta'ridan li dhurriyatihi lil khatari, sabu no e jombugol ɗon jiido ton, no ɗon weeɓitangol ɓen e geyngol makko ngol dangereux, wa istila'il kuffari alayhi, heeferɓe hettugol ɓe. Ɓe ƴetta ɓe na jooni ɓay, he, men weere ko menen dankotooɓe, ko he, ko ɓiɓɓe amen, luwa amen ko ɗum ɗo wi. Wa li annahu la ya'manu ala zawjatihi minhum. Sabu na gorko o hoolataako ɓeyngu makko e ɓiɓɓe ɗo, taw o ƴettu, taw hendo ɓiɓɓe ɓen, o watta ɓe no o wayi non. O watta ɓe heeferɓe, ma o ñammina ɓe ko ñaamata kon ko harmi. A yahii ka leyɗe, ɓe wonaa julɓe. A jomboyi ton debbo mo wonaa julɗo. Haray no hulɓinii wota ɓiɓɓe ɓen kadi wonu ɓe wonaa julɓe. An a yahi a ɗuɗɗinii heeferɓe. Moƴƴa? No hulɓinii ta yahu haa ɓe jatta ɓe few, istila, ɓe jatta ɓe few e juuɗe ma. He ɗum no waɗi nokkeeli bus. Ɗo o wi'i, hara ko heeferɓe haɓideteeɓe, harbiyun, heeferɓe no waɗi nooneeji ɗiɗi. No woodi heeferɓe wonaa kay haɓideede. Yen signe accord hakkunde men e maɓɓe, e iɓe jogi ambassadeur ka meɗen, e jogi ambassadeur ka maɓɓe. Ɓee ɗo wonaa harbiyuna, wonaa ɓe haɓideede. Maanaa ɓee ɗo ñaawoore mum nden ko feere. Ɓee ɗo dagaaki wargol ɓe, dagaaki ñaamugol jawle maɓɓe ɗen. Ɓee ɗo ko ani imma mu'ahadun ma musta'manun. Amma ɓe tawata geeru no dari hakkunde julɓe ɓen e ɓen ɗon no fellinireede, no wartinireede. Hendiro yawo waray. Immagol yaha, julɗo yahugol jooɗoyo ka ɓen, haa gayna njomboya ton, o ella ɗo no haray no feeñi. Ɓe wonaa kay haɓideede ɓen, wano jooni wi'en Europe ma Amérique. No anndaa jooni enen e ɓee ɗo ɗen haaldi, konti laamuuji ɗin, laamuuji men ɗin no haaldi wonde gere alaa hakkunde meɗen. Ko ɓuttu woni hakkunde meɗen. Ɗum na, ɗum ɗon haala alaa fii telen ka wartidiro alaa. En duwaaka ɓe warde, ɓe duwaaka en warde. En duwaaka jattugol jawle maɓɓe, ɓe duwaaka jattugol jawle meɗen. Huuwondiral aduna ngal, ko yo huuwondire e hoore ko haaldaa fottaa kon. Diina kam o ɓe jokka diina mum. Ko dangereux on ka yawgol njomboya ton, njomba e maɓɓe kadi, ko o ella mo jantii ɗo, o ɗo no woodi. Hay si naa fow heɓata ɗum, kono woɓɓe no heɓude. No woodi wonɓe e heɓude ella, ɓe yaha ɓe njomboya ton, ɓe jiidoo ɓiɓɓe ɓen jokka diina nene muɗum. Maa ɗum, hay si o inni ɓe, oɗa ko Khadija, o ko Mariama, o ko Muhammad, o ko Ali, ɗum tawa ko ka innde fakat. Si o waɗi ɓe ko fanɗi o, si ɓe wullitike, ɓe noddi ɗon 911, ɗon on ɓe tuma he, ɓee ɗo ɓiɓɓe, si hunnduko ma yaye ɓe, naa ko sikkuɗaa kon. No waɗi. Wonde ko ɓiɓɓe goo tigi dogata yaha ton. Ɓe na menen, ɓen amen, ɓe yennay men. Ɓe piyay men. Ɓe ñaaɗanay men. Haa, ɓe ñaaɗanay on ne. A waree ga. Ko dangereux. Maana ko no dagi ɗum, no dagi. Kono ko o waɗi tambihi ɗo, ko wonde haray ɗo yo on tigi wattan yila. O wi, "Wa yusannu", no sunnina, "nikahul mar'ati ad-dayyinati dhatil afafi wal asli tayyibi." No sunnina, no yiɗa, no moƴƴi, no laba, no haani jombugol sonnaajo diininiiɗo. Ad-dayyina. No wi'e ad-dayyina, no wi'e al-mutadayyina. Sonnaajo diininiiɗo, marɗo diina. Dhatil afaf, joomiraawo nefinagol piiji kaanuɗi ɗin. Ñiddinɗo zina, rentiiɗo, hiwiiɗo. Joomiraawo lasili laaɓuɗo. Mo suɓii tun, o sannoytaa. Suɓaali ka jooɗii, o immoday e tuundi. Hein? E wii mo, almuhim, ɗum ɗo, na salto maaki, "Takhayyaru li nutafikum, fa inna al irqa dassasun." Suɓane awdi mon ndin, suɓe ka awoton ɗon, sabu tawi tawi on no jogii batte, jokkitay. Wi'e oɗo, e soro makko ɓen ko wuyɓe pippito. Ala, mi anndaa kun paykun an no wujja. Min mi wujjataa, neene o wujjataa. Min, menen ngal amen fof min anndaa wujjugol. He, on anndaa soro o ka neene, soro makko, ma ben soro makko. He, he. Ɓen ko taƴunooɓe laawol. Nayi ko woni no sen, telen keebuɗo fof ko ɓen yewnoo ɗi. No waawi, no pooɗay, no ara yaha ka muutoyi. Li hadisi Abi Hurayra, sabu hadis mo Abu Hurayra fili radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama, wonde Nulaaɗo Allah on qaala maaki, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Sonnaajo no jombire fii piiji nayi. Ɗi piiji nayi ɗo, si ɗi fof ɗi timmi e sonnaajo, ni'matil mar'atu, haray ko ɗum ɗaɓɓa. Haray ko ustaas tun fodde e makko. E, na ustaas tun de, yayi. Ustaas no iri ɗum ɗo, hara ɗiɗo, e limtete ɗo e nayi. Si ɗiɗo timmi sonnaajo, tawi ɗiɗo ɗi fof hiɗi timmi e makko, wallahi o cikondirte. Si tawi kadi ko gooto woni e makko, hara gooto no ton, o ka ɗum kadi o sontataa koy, o jombete. Ko honɗi woni ɗin? Ɗo Nela sallallahu alaihi wasallam wattane yila. Ɗo o hollu ko woni e waɗde kon, wonaa nde ma o wi'aali ko ɗum ɗo watte. Anndi so hari a tawi huunde e ɗo, affaire on ko ni wayi do, ɗo on ko ni wayi. Mo wonay ɗo ko ni e ni e ni o waɗirta. A tindina wonde koye ɗum waɗe, kono alhaali on ko ɗum holli. Ko laaɗo on ɗo ndaaru yimɓe ɓen ko honɗum watta haa ɓe njomba sonnaajo. O tawi ko fayda ko ɗum ɗo suynata ɓe, puusa ɓe haa ɓe njomba sonnaajo o. O maaki, limaaliha, sabu jawdi makko ndin. Sonnaajo marɗo jawdi, mo jogi RAV4 wal, darnani hoore makko. Ha, ɗo wonde ustaas in, ɗo wallela ha mi, wallela mi jomba oɗo. Ah, o kadi ko jiiɗi ɗo, ha ɗum anni, o ko ɗum anni. E, wallelan tun. Mahara mawɓe makko ɓen no mari. Woɓɓe jombira wiigol, e, no, si woɗo, si mi jombani ɓe, ɓe naɓay lan Europe, ɓe ɗaɓɓanay lan visa. Ma ɓe waɗanay lan, ɓe jonnay lan magasin. Ɓe waɗanay lan ɗum ɗo, mi yahay ka, mi gollay ka société maɓɓe. No waawi jombira sifa ɗum, sabu ɗum ɗon go'o. O maaki, wali hasabiha. Sonnaajo kadi no jombire sabu lasilankaagal makko ngal, asko makko on. Ko ɓii, ɓay, ko geɗal ɓe saykuuɓe ɓen. Geɗal ɓe saykuuɓe no sonta. O'o. Ɗum ko heɓirte ɗum sabuuji, sabuuji. I, ko geɗal ɓe waliyaaɓe ɓen. No anndaa yimɓe cuuɗi jogiiɗi teddungal, hasab, jogiiɗi teddungal ɗin, jiwo sontataa ɗon. Kadi na wonɗo o hendoto. O maaki, wali jamaliha, e sabu ŋari makko kin kadi. Woɓɓe kadi no haɓɓiti, no waɗi sifaaji waaɗi wa ka hurlayniiɓe to, no inna ko be hara mo rawni, ara mo juuti sukundu, ara mo moori kinal, ara mo njanɗi gite, ara mo rawni ñiiƴe, mo waɗi ni, mo wa'i ni. Si tawi sonnaajo woni labaaɗo, o jarriboraama ŋari, si o yeeyaali ki wonɗo wo wonɗo, o sontataa. Ɗum kadi, sonnaajo ŋarinɗo no jombee, no jombiree sabu ŋari makko kin. O maaki, "Wali diiniha," e sabu diina makko kan. Sonnaajo no jombiree sabu himo jogii diina. Ene o labaaka, kono he, on himo hunji juzuuji 20. Yo, awa walle la. Min hay so labaaka min gasi, min he, koy he, o ŋari ɗum, ŋari ko e yitere ndaaroowo ɗum woni. Na ŋari tun ɗaɓɓa, sonnaajo yo taw tun, ko on a yi'ataa mo yaasi. Si o iwi kal école makko, imo ka suudu maɓɓe. Si o yalti ɗon, haray ko ka markaz, ka hunjagol. Ko ɗum ɗon a yi'ata, o alaa sama kala. Yo. Woɓɓe kadi ko non ɗaɓɓata ka. Si ɗiɗo non fof hawtiti, hara woni nuurun ala nuurin. Hein? Hara moƴƴi ɓe. Laayi docteur no foti e ɗum. O wi, "Fazfar bi zati diini taribat yadaka." Kono non, ɗiɗo kara ɗi tummodirta. Kunɗa aray tun tawa kunɗa alaa ɗon. Yurnata, o, mo ŋarini kono, he. Allahu akbar. Ɗiɗo ɗi tummondirgol na mo kala. Nelal maaki, "Fazfar bi zati diini taribat yadaka." E to non gañoɗaa jon diina on, si naa ɗum junngo maa ngon moddii leydi. Si tawi a jommbaali jon diina kan, a suɓike tun ɓay no jogii ŋari, ma a suɓorii tun ɓay no mari dambe, ma a suɓorii tun ɓay no mari jawdi. He, si tawi ko jawdi ndin, sabu jawdi makko ndin jombirɗaa, ma jawdi mawɓe makko ɓen, anndu haray ko an woni jommbaaɗo on. A suusta ñaaɗugol ka galle. A ñaaɗu ɓen, on ɗum, on ɗum wii ɗon, hara mi nantaali ɗum nani. Tawi kanko walli nder dépense, a suusi ñaaɗude. So nawni a ñawndata. Si ko fii haajuuji bolonda heɓike toon a jonnata, huunde a suusa ñaaɗude. Si tawi a jonnata, a ñaaɗata. Si tawi ko sabu ŋari makko kin jombirɗaa mo, si na taw himo jogii diina, anndu ŋari kin hara hiɗa kafidi e yimɓe buy. Yimɓe buy, hay si tawi tigi tigi on ko an kono ka moosanegol, ka jalanegol, ka fijidegol, ka ndaarindirgol, ɗum noon ko an e buy kafinani. Amma si ko sabu dambe makko ɗen, hiɗa e jam fannin a haɓidaali e makko. Ñaande haɓuduɗaa e makko, ɗi nanataa ɗa wowlee ɗin, ko ɗi a nanaali haa hannde. Ɓeytoma on kadi, na menen watti on goɗɗo, on hari ko goɗɗo ado jombude o jiwo meɗen. No muusi, konngol muusungol ka. On hari ko hombo anndi mo? On hari ko honɗum o woni? Na enen watti omo goɗɗo? Awa. Si tawi noon ko jon diina, piiji goo o waɗay, hara na sabu ma o waɗiri. Ah, ɗo si mi waɗaali ɗum ɗo, min e Allah hara men haɓi. Mi waɗiri sabu Allah. Wallahi, no woodi sonnaaɓe goo ko noon ɓe wayi. Moodi maɓɓe tawa, moodi maɓɓe tawa no waɗi ɓe ko metti. Kono ɓe inna, "Ah, mi acciri sabu Allah. Ɓay min si mi waɗi ɗum ɗo Allah, o tikkanay lan, mi alaa e waɗde." Si tawi on tigi alaa diina, haccitaaka ko Allah tikkata ma e ko ronkata tikkude ka. O hadis no fotta e sellugol makko. Wa qad warada nahyu an nikahil mar'ati li ghayri diniha. Ari haɗegol, Nelaaɗo haɗi njombugol diina, afa njombugol debbo mo alaa diina. Ndaarirgol ɗii piiji luttuɗi ɗaa. O hadis ɗo fii kala ka sellugol mo, hatonjini e darteede seeɗa. Ɓe wi'i Nelaaɗo no maaki, acce miinira non. "La tankihu nisaa li husnihinna, fa la'allahu yurdihinna." Wo Nelaaɗo maaki, ta on njombir sonnaaɓe ɓen sabu ŋari maɓɓe kin, no gasa kin ŋari maɓɓe halkay ɓe, ŋari kin bonnata fii maɓɓe. Tewto ko labaa kon, sonnaajo no yiɗi, na non sonnaajo tun, kono ko sonnaajo ɓuri. No yiɗi wi'eede, "He, ɓuri kaari alaa. He, jaajan kaari hannde no labaa." Ko ɓurɗaa ko no nanngu ma moƴƴi non. Ko ɗum waɗi si ka yeeso coiffeuse, hiɓe neeɓa ɗon moƴƴi non. Fitta ɗaa, mowla ɗaa, pentira ɗaa, ɗumanno ɗaa, ɓoosita ɗaa. Sago maɓɓe haray ɗum ko yo yi'e. No gasa ŋari kin wona, bonna on tigi few, bi maana yaltina mo e jikkuuji moƴƴi, yaltina mo e diina. O wi, "Wala li malihinna fala'allahu yutghihinna." Wota on jombir ɓe sabu jawle maɓɓe ɗen, sabu ɗum waawi ɓe bewinde. Pellet. O wi, "Wankihuhunna lid-dini." Resireeɓe sabu diina kan. Wa qad hatta an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala ikhtiyari al-bikri. Nelaaɗo rerɗini kadi suɓagol jiwo. Hara na ceemeto, na seedaaɗo, na mayraaɗo. Fa qala li Jabiri, o wi'ani Jabiri, ɓay o yi Jabiri no waɗi jabe ka junngo makko, o inni, "E, ko on ɗum ni Jabiri?" O wi, "Mi jombi teddungal mooɗon." E jombi, he, si ko enen hannde. Nelaaɗo no wonde sahaaba mum, sahaaba o jomba hara a teddinaali mo. E, a ono yawi, o taalibaajo no yawi, ha, yen wonde ɗo a teddinaali men. E, awa. Laaɗo maaki, ko honɗum jombuɗaa? O wi ko seedaaɗo. Laaɗo maaki, fa halla bikran, hayno hara ko jiwo nun? Hayno hara ko jiwo? Tudaa'ibuha, fijida e makko, wa tudaa'ibuka, kan kadi o fijire. Fijira mo o fijire. No ɓuri mo goɗɗo goo, roodi, an roodugol mo an tigi, ko an fuɗɗori mo hollugol ko honno o fijirta e worɓe. No ɓuri yangude ɗum e fijirgol worɓe haa ronki. Muttafaqun alayh. Wa lima fi ziwaji al-bikri min al-ilfati at-tammati. Sabu kadi ko woni e jombugol jiwo, immorde e woowugol timmugol. Sabu an ɗum ɗo ko ado Facebook yaltude. Jiwɓe Facebook ɓen. Allahul musta'an. Haythu lam yasbiq laha at-tazawwuju, nokku ko tawata hari attanaaki mo jombegol, biman qad yakunu, on mo tawata no waawi, qalbuha, ɓernde makko nden, muta'alliqan bihi, no yowiti e makko haa jooni. Fala takunu hajatuha li zawji al-akhiri tammatan, haray no gasa wonata haaju makko on, faale makko on e o gorko ɗimmo ɗo no timmi. Si tawi jooni ko ƴettaaɗo seeda, on tigi jombi. No waawi hara wonde ɓernde makko no yiltitoyo e oya gorko. No waawi oɗo gorko ɗimmo e piiji goo, o waawata waɗande sonnaajo on wa ko oya gorko arano waɗaynoo kon. Ka ɗon yahi manki wo, ɓernde makko nde yiltoto no yowitii to, "Ah, gorko ko arano. Ade manki sens." Ma yaha o inna, "Ah, ko mayde definmi ɗum ɗo. Ko mayde definmi ɗum ɗo." Heewi. Ƴettuɗo mayraaɗo, ka nanoy kan haala ñande goo. Mayde, ko mayde waɗinmi ɗum. Jooni noon, si tawii ko mo ƴettaaka haa hannde, on tigi ƴetti, tigi on haray no hasi, haray ɓernde makko nden ko e ma tun yowi. An tun o anndi. O alaa ko miijitoo ɓe wondunoo, o fijidaynoo ko feƴƴunooɓe. O wi'i, "Wa yusannu ikhtiyaaru zawjati al waludi." No sunninaa kadi no yiɗaa suɓagol sonnaajo jibinayɗo. Ko honno anndirtee sonnaajo on ko heewɗo jibingol? Ay bi an takuna min nisa'in yu'rafna bi kathrati al awladi. Nde on sonnaajo mo on tigi ƴamata, o wona e sonnaaɓe anndiraaɓe ɗuuɗugol jibingol. Tawi yumma makko jiidike buy, neene makko tosooko men, jaaja makko men, yaaye makko men, e neene makko mawɗo ɓen no fof ko jiiɓi ko njeɗɗo e mo njeetato e mo 10 e mo 12. Hara eno jorta, kanko kadi ka o jiidi. Fii kala, laysa bi darura. No woodi ɓe tawata e yumma muɗum jibinaali sina on ɗiɗo ma tato, kamɓe ɓe jiido haa suudu heewa. No woodi ɓe tawata yumma mum no jiidi haa kañum tawa jiidata ko buy. No waawi, ko e dokkal Allah. Kono ko qaayida, ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɗum ƴettetee. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, wonde ko are ɗum kadi rondigol no nder ton, rondirgol no ka fii jiidi. Li hadis, sabu hadis mo Anas filli, radiyallahu anhu, an nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, "Tazawwajul waduda al waluda, fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah." Laaɗo maaki, njombe sonnaaɓe heewɓe yiɗugol moodi mum, yiɗooɓe, al waduda, al wuddu, heewɓe yiɗugol, hara ɓe yiɗi moodi maɓɓe. Ani giggol ngol hakkunde gorko on e ɓeyngu mum, ko ɗum woni moteur on. Ɗum wasi Allah wi, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." O waɗi hakkunde mon onon e ɓeynguuli mon ɗi giggol e yurmeende. Si giggol e yurmeende alaa, haray moteur alaa, ko koko on tun woodi ɗon. Nelaaɗo maaki, njombe sonnaaɓe heewɓe yiɗugol moodi mum. Alwaluuda, heewɓe kadi jibingol, jibinayɓe. Sabu honɗum? Ko onon mi ɗuɗɗinorta e hoore moftaali luttuɗi ɗin ñande darngal. Ñande darngal, no waawi wa bimbi élection. Ɓurɗo jamaa o ko on ɓuri teddungal. Yawmal qiyaama, annabaaɓe ɓen kadi haray mantondirgol no woodi. En no wa jooni wano kon karamokooɓe ni, si tawi o karamoko ɗa no jogii taaliba buy, o ɗa no jogii wa ɗiɗo tato. Haray ko on mbo ɓeyete no jogii barki, maa no jogii teddungal. Ɓurɗo jamaa o, Allah aslan ɓurɗo jamaa o no ɓuri teddungal. O wi, ko onon mi mantoroyta e hoore moftaali luttuɗi, min na ndaare. Onon annabaaɓe luttuɓe, ndaare si tawi no woodi jogiiɗo sifa ɓe e jokkuɓe lan ɗo. O wi ɗum non njombe buy, jiido ɗon buy. Ko ɗum waɗi kala e weeɓitanɗo en wonde yen ɗuytu jiidi, awa sinaa ɗum hara e ñaameteeji ɗin ɗum ɓay, enen hiɗen waawa sondu mbagguru. Ɗo on ti hunnduko ko beru ko liɓaa ton wo. Wakkiloɗen enen kadi, heɓen no wuuriren, leydi ndin no wuuri, leydi ndin no yaaji, piiji ɗin fappu no woodi, ko memminagol ngol, ko gollugol ngol. Wakkiloɗen golle. Wonaa ɗuuɗugol hatta arsike heɓo, sinaa wonaa Chine ñamminayno en. Ko gollugol ngol. Rawahu Nasa'i wa ghayruhu. Wa jaa bi ma'nahu ahadith. Wa hukmu tazawwuji yakhtalifu bi ikhtilafi hali shakhsi wa qudratihi al-jinsiyya wal maliyya wa isti'dadihi li tahammuli mas'uliyatihi. O wi wo ñaawoore njombugol ngol no luutondiri e luutondirgol alhaaliiji neɗɗo. Alhaali yimɓe no luutondiri ɓorde taho ka dolnugol telen ka danki. No ɓurdi. Woɓɓe goo sonnaajo gooto gaynataa ɗum. No taagana moƴƴi, no wakkili. Oɗa no lo'i kara han. Kadi ka jawdi no ɓurda, ɓeeɗa no mari moyinji, oɗa no mari seeɗa. Ka wonugol kadi, wonugol ko prêt fii ƴettugol responsabilité ji, njombugol buy. Woɓɓe goo hara no taagana dankagol sonnaajo, no mari jawdi, kono wonaa prêt fii ƴettugol rewɓe buy. Non, non, min, non, debbo gooto gaynanii lan. No woodi woɓɓe goo ɓen, ah, hara ko min marno ko marɗa ko min njombayno nayo. Donc ɗum ɗo, jooni mo ɓe yo ndaaran hoore mum. Wiyataake jooni awa ɓay ɓe oɗa njombi nayo, jooni fof yo njombu nayo. Ma oɗa njombi tato, fof yo njombu tato. Ma oɗa ɓay ko gooto njombi fof yo haaɗo e gooto. Ɗum ko alhaaliji ɗin. Alhaaliji ɗin no serti. Si tawi alhaaliji ɗin serti, ko aggoto e alhaaliji ɗin kadi serta. Wa qad hatha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ash-shababa ala ziwaji al-mubakkir. Nelaaɗo rerɗini sukaaɓe ɓen njombugol law. Li annahum ahwaju ilayhi min ghayrihim. Sabu sukaaɓe ɓen ko ɓen ɓuri handude e njombugol edi nayeɓe ɓen, edi woɓɓe goo ɓe wonaaɓe kamɓe sukaaɓe ɓen. Nelaaɗo rerɗini min sukaaɓe njombe law. Qala sallallahu alaihi wasallam, dan Allah maaki, ya ma'shara shababi, ko onon yo dental sukaaɓe, onon yo jama sukaaɓe, man istata'a minkumul ba'ata, mo no taagana e mooɗon, mo heɓi taaga, falyatazawwaj, yo njombu. Taaga on ko heɓugol dépense e ka hoɗina sonnaajo on, ko ñawndira mo, frais fii dépense on, e taaga cellal ɓanndu ngal ka danki. O wi'i mo no taagana ɗum yo njombu. Sabu honɗum? O maaki kanko, fa innahu aghaddu lil basari, sabu ko njombugol ngol ɓurata hippude gite ɗen, munnude gite ɗen, hara ndaaraali ko harmi. Wa ahsan lil farji, ko ɗum kadi wawata hiwde howa farji makko on, hara o dakmitaaki ka harmi. Sabu na ko heewi kon, si tawi sukayaagal ngal no e on tigi, doole ɗen, faale on no tiiɗi, e ko dagii kon heɓaaki, duumike neeɓi, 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 no hulɓini haa ta yetti sojo nginno jooni, e ko ari o yo artu nani jooni. Wa man lam yastati, mo taaganaaka non, mo heɓaali feere, fa alayhi bi sawmi, yo haray fawike mo yo hooru. Yo hooru ɗum ɗon, fa innahu lahu wija'un, ɗum ɗon ɗuytanay mo faale on. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Wal ba'atu qila hiya al-jima'. Wi'aama ko wiyetee ba'a ɗo, man istata'a minkumul ba'ata, ko waawugol yottagol sonnaajo. Wa qila hiya mu'anu an-nikah. Wi'aama ko fereeji dewgal ngal. Wala tanafiya baynal qawlayni. Ɗi konngu ɗin luutondiraagoy, ko ɗin ɗon ɗiɗi. O yo taw haron hino tagana e yottagol sonnaajo on, e danko mo ka danki, yo taw kadi hare mo tagana fereeji ɗin. Li anna at-taqdira man istata'a minkumul jima'a li qudratihi ala mu'ani nikah. Sabu na mono ko Nelaaɗo faandi, ko hoddirtee ɗo ko wonde mono taagana e mooɗon yiidugol e sonnaajo. Li anna taqdira, sabu na hoddirgol ngol ko faandaa ɗo, man istata'a minkum, mo taaganaama e mooɗon, aljima'a, yiidugol e sonnaajo on, li qudratihi, sabu doole makko ɗen, kattanɗe makko ɗen, ala mu'ani nikahi, e fereeji dewgal ngal, haray ko yo jommu. Wonaa taaganegol tun telen ka danki de, ko fow. Wa qawluhu, maako makko o maaki, aghaddu lil basari, ay adfa'u li aynil mutazawwiji ani nadari ila al ajnabiyyati. Ko ɗum ɗon waawata duñude yiitere jombuɗo on, wota nde ndaaru debbo janano on. Fii kala jarrabuye no ara, hara on tigi no jombi, kono o accita ɗon ɓeyngu makko, o yahana rewɓe jananɓe, ma wona e ndaarugol rewɓe jananɓe. Al hukma lil ghalibi, ko ñaaworde nden ko ɓuri ɗuuɗude kon ƴettete. Ɓuri ɗuuɗude kon, si tawi on tigi no anndi no ka suudu muɗum, hakkitande mo akko alaa ko woni yaasi. Ko ɗum ɗo woni lasli on. Ko lundi ɗum kon ko seeɗa. Wa qawluhu ahsanu lil farji ay ashaddu man'an wa hifzan lahu min al wuqu'i fil fahishati. Ko dewgal ngal ɓuri sattude reenude hiwde farji on fii wota yanu e waggol bone. Ɓay so on tigi yi'i ko faalaa, o inna, "Ah, accu am hewtoya ka suudu." No ton. Laaɗo maaki fof ko gootum. Ko woni yaasi ton kon, ko woni nder to kon, ta tampin hoore ma. Fof ko gootum. Summa qala sallallahu alaihi wasallam, deftinano maaki, "Wa man lam yastati", mo waawaali ɗum ɗo non, ay la yaqdiru ala nikahi, o waawaali, o hattanaaka fii dewgal ngal, wa mu'anihi, e fereeji dewgal, fa alayhi bis sawmi, haray yo hooru. Ay yattakhidu sawma ilajan badilan, yo waɗu korka kan, o ƴetta ɗum ɗon ñawndiigu, lontorgu, ko lontantoo mo taho ɗa. Fa innahu lahu wija'un, ay yadfa'u shahawata wa yujannibuha, wa yujannibuhu khataraha. O wi hoorugol ngol woɗɗintinnay on tigi faale on, memmingol faale on, woɗɗintinna mo dangereux faale on, kama yaqta'uha alwija'u, wa huwa al ikhtisar. Wano taƴirta faale on ɓujegol. Ikhtisar, alwija, ka aslu wija, ko ɓujegol. Yani wo yon tigi hooru, ɗum ɗon ɓujay mo. Maana ɗuytanay mo faale on. Li anna sa'ima bi taqlili ta'ami wa sharabi yahsulu lahu inkisaru shahawati. Sabu hooruɗo on, sabu fanɗugol ko o ñaami kon, e fanɗugol ko o yari kon, o heɓay ani faale on ɗuytoto, helay. Faale rewɓe on ɗuytoto. Si on tino weela, si on tino weela, haray ko ñaamete o faala nani. Kono weela ɗon ɗa, haray fii rewɓe, haray ɗuyti ka ɓernde makko. Ko si on tigi haari, o ɗonɗiti, ko ɗon non piiji ɗin memminotoo. Wa yahsul lahu, o so'a kadi shu'urun khasun, e so'ande hertiinde fi haali siyami, e alhaali korka min khashyatillahi, mo de hulde kulol Allah wa taqwahu. Kama qala ta'ala, wono Allah towɗo ngo wiiri non. Ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ene korka kan kadi haray kulol Allah nder ton. So on tigi huli Allah, piiji bonɗi ɗin haray woɗɗitike mo. Allah wi ko onon yo julɓe, gomɗinɓe, farlaama e mooɗon hoorugol wano farlira e ɓen attinooɓe on non, no gasa on huloy Allah. Wa qala ta'ala, "Wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun." Nde hooroton ko ɗum ɓuri moƴƴande si ɗon annduno. Fa amara sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo ngo yamiri bi muqawamati shahwati, cippirgol e faale on, dakamme on. Muqawama ko litugol, ko gertagol faale. Andi faale ko Allah waɗi ɗum e neɗɗo. Gorko on faalegol debbo, e debbo faalegol gorko, ɗum ko gariza, Ɓeni ko tagudi. Ɗum ɗon no toon, on tigi janngiraali fii yo ɗum iw, o hajjiraali fii yo ɗum iw, o hay o nawyiraali fayda fii yo ɗum iw. Jooni noon cippirgol e ɗum haa ɗum ɗoytoo, Nelaaɗo yamiri e yo on tigi e gootel e piiji ɗiɗi. O wii, "Wattiqaa'i khatariha", e rentagol dangereux o faale, o yamiri mo yo on tigi gertor bi amrayni murattabayni, piiji ɗiɗi jokkondirɗi. Al amrul awwal, huunde aranere nden, azziwaaju indal maqdirati, ko resugol ngol, saanga on tigi taagana. Indal maqdirati alayhi, saanga on tigi taagana resugol ngol. Yo resu. Ɗum ɗon haray, alhamdulillahi, ka faale memmini o, no woodi ka ɗannine. Wa thani, huunde ɗimmere nden, o wi, "As-siyamu liman lam yaqdir ala ziwaj." Hoorugol ngol, mo taaganaaka njombugol. Mimma yadullu ala annahu la yajuzu lil insani an yatruka nafsahu fi madarijil khatari. Ko tindinta, o maaku Nelaaɗo ɗo, no tindina wonde dagantaako neɗɗo nde o tetto wonki makko kin, yo ki jokku laawi dangereji ɗin ka woni ton. Madarij. Jam'u madraj. Madraj ko laawol. Yani daganaaki neɗɗo ka o accita wonki makko kin, o tetto ki tun, yo ki yaw ka ki faalaa o. Wonde si ki yahi e faaleeji goo, moƴƴanta on tigi. Wa hada ka qawlihi ta'ala, ɗum ɗo no wano konngol Allah towɗum ka o wi, "Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum." Njombine al ayama, ɓe mara moodibbo ɓen, ma ɓe mara ɓeynguuli ɓen, walle ɓe njomba, ma walle ɓeya ɓe njombe. Immorde e yimɓe moƴƴuɓe moɗon, ɓe jeyɗon ka junngo mo ñaamo, ma ɓe fewjanton, walle ɓe njomba. Ila qawlihi ta'ala, "Wal yasta'fifi allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi." Allah soggoyɗo haa o inni, awa ɓen ɗon non, ɓe heɓaali feere njombugol, yo ɓe nefino waɗugol ko boni, yo ɓe hiw hoore maɓɓe, yo ɓe rento haa tuma Allah alɗini ɓe wo, ɓe heɓi kamɓe kadi ko ɓe njombira. Maana, Allah fuɗɗorɗo o wi yo njombe, walle ɓe njombaali ɓen yo njombu, walle ɓe njombaaka ɓen no ɓe njombire. Si ɗum ɗon ronkike, awa yo on tigi muñño taw, haa tuma Allah addi neweende nden wo. Kono na yo on tigi hujjinor ɓay min mi heɓaali ko mi njomba. Awa jooni mi heɓi duuɓi 25, mi heɓi duuɓi 30. A jooni kelle fiya hejata e jiifa. Jooni haray on tigi débrouiller taw. Ɗum ɗon na hujja few. Ma jiwo on inna jooni Adama woni heɓi duuɓi 20 ni. Miɗo jooɗo ɗo ni. Gooto wiya Allah, "Salamu aleykum." Ma arɗo ƴamugol law, mawɓe no inna, "Non, non, ɗo no woɗɗi, ɗo ko telimile, menen de ɓe wakkilaaki, enen e ɓeɗo ɗon, menen e ɓeɗo men mannaaki." Jooni awa gasi, ɓe annday, min kadi ɓe annday ko mi woni hombo. Ɓe annday sukaaɓe saɗa feewndo ɗo, Facebook no woodi, ɗum ɗo e ɗum ɗo no woodi. Na ɗum dey, ko yo on tigi muñño. O yondino ɗon, o toro Allah yo Allahu newnan mo. Si ko faalaaɗo njombude, yo Allah newnan mo, o heɓa no njombira. O wakkilo, o ƴetta sabuuji ɗin kadi. Si tawi ko jiwo on, mawɓe makko ɓen daro, fii no o njombire. Hara na addugol condition ji, ndaara affaire télé matière on tun. Hannde ko annduɗen kon, ko heewi kon yimɓe ɓe jooni, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ko ɓe woni e ndaarirde ko télé senngo jawdi. Hini ene, himo darni, ene, ko honno on o gollata? Ko ka fonction publique o woni, ka mo jogi import et export, mo jogi magasin, mo jogi magasin Madina. E ɗon problème. E awa ɗon, awa he, awa tolnen ɓe nani. Awa tolnen ɓe. Ene ko duɗal ɓe jannginta ɗa, ko duɗal, ko ustaas ɓe jannginta duɗal. Ene, ko ɓe honto, ko ɓe telmi to. E jooni, woni ko watton. Ka ɓe ngantine, o anndi, yo anndi o yaji o to, ka ustaas o jombuno mo to, yo anndi ko tampere, ko tampere. Hay ko alaa ko ɓe ñaama. Ɓe ɗumanno ɗon haa. Wonaa ɗum woni ko haani kon, annden ko woodi hannde no lanna janngo. Ko alaa hannde no heɓoo janngo. Ko ɗaɓɓaa e okketee ɗon, yo taw haray mo huli Allah, mo jogii jikku moƴƴo. Allah okkor en kulol Allah, o arsika en kadi jikku moƴƴo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Hannde programme lanndal alaa, kono suka no lanndii ɗo e nder darsu o. Ko himmi en. Wo ko jooni ko kamɓe wonɓe yaasi, kamɓe sukaaɓe. Wo yoga e maɓɓe hino nannditora fii waɗugol zina on. Fijirgol hoore muɗum haa mani yalta. Ko ɗum woni hukmu ɗum. Lanndal gootal yowondira e darsu on ɗo. Wo suka goo lanndii, wo yoga e sukaaɓe ɓen no danditora yanugol e zina, waɗugol istimna, masturbation. Sikki ɗen ko noon portoɓe wirta, masturbation. Yani arabe wi istimna, fijirgol hoore muɗum ha yaltina ndiyam. Kala sir ɗum no harmi. Fijirgol hoore mum yaltina ndiyam, no harmi. Ɗi. Ko Allah wi, "Walladhina hum li furujihim hafidhun, illa ala azwajihim, aw ma malakat aymanuhum, fa innahum ghayru malumin, faman ibtagha wara'a dhalika, fa ulaika humul aadun." O wi ɓe, ɓe tawata hiɓe hiwi hoore maɓɓe. Sina sonnaaɓe maɓɓe ɓen, eɓe ɓe jeyri ka junngo maɓɓe ñaama. Ɗo, ɓe ɗo ŋiñaaka, ɓe felaaka yo ɓe dakmito e sonnaaɓe maɓɓe no ɓe faalira wo, ma ɓe ɓe jeyri ka juuɗe maɓɓe ñaame ɗen. O wi mo ɗaɓɓoyi noon dakmitagol toonin ɓe ɗo, haray on tigi jaggiti. Istimna on ko toonin ɓe ɗo ka, masturbation on ko toonin ɓe ɗo. Kono harmugol ɗum ɗon hewta harmugol zina. Fiyon ɗum. Ɗo ko kanko tun waɗani hoore makko, bakka ton ko beru makko kanko tun. Kono si ko debbo goɗɗo yahanno, haray ɓay zina watta sina cende ɗiɗi. Bakkatu haaɗuɗo e waɗɗo on, sinda on ɗon edi bakkatu mo tawata hewtoyay kadi woɓɓe goo. Waɗay haa bakkatu o rima bakkatu goo e juuɗe goɗɗo. Wan aksu mum on dewal, ngal tawata moƴƴere nden ko hattata ko e rewɗo on, ko ngal ɗon ɓuri jaasude, ko ɓuri ngal moƴƴude ko dewal ngal tawata moƴƴere nafoore mum nden hewtoyay woɓɓe goo. Aray no serti e ñaawooje ɗen seeɗa, taman harmugol ngol no harmi. Kono, si ko ɗum on tigi fijiri hoore makko haa o yaltiri ndiyan ɗan, ɗum, o wattaake hidde. No annda kadi ɗon ɓiɗɗo fattu heɓataako ɗon. Ka zina, no jeyaa e musibaaji zina ɗin, e ɓiɓɓe fattu ɓen, ɓiɗɗo heɓo tawa ko puutooji ɗin ɗuuɗi kon fof, kanko alaa mo tigi to inna baaba en. Tawti ko jiiɓugol ndaɗɗudi goɗɗo, ma jiiɓugol teddungal goɗɗo, telen ka ɓiɗɗo makko, ma ka banndiraawo makko, ma ka yumma makko, ma sifano ɗum. Tori kala Allah hawrinin en sawab. Taban ka hoorugol ɗo, na ɓe jokkindira. Ka tawta on tigi so'i haa faale o meminoyke haa lutti fettugol ngol, o hoora. Si waltike, o kontina kadi ñaamugol. Ka meminoy o, o hoora kadi. Yani ko comprimé, ka nawnande memini o, o ƴetta comprimé. O masturbation, hay docteur ɓen no ɓe yeddondiri. Ñande ni goɗɗo landike lam, o inni wo nani docteur ɓe ɗiɗo ka médecine ɓe yeddondira. O yiya no inni ɗum ko lorra, o yiya inni wo no jogi nafoore. O noddi mi noon, wala andi mo ko honɗum, ko honɗum mi wiye ɗum. Min he, jooni ɓay ko docteur ɓen ka médecine, ko kamɓe yeddondiri toon, jooni lando ɓe toon. Kono noon mi miɗo andi, no woodi e docteur ɓe goo julɓe, ɓe wi addi telen lorraji nayi e muɗum. No jeeya e ko anda kon, e mo sutti ɗum, suttini ɗum hoore mum, fayda o dakmitata ko sina o waɗi ɗum, hay so njomboyi. Ɗum ko ella non. Ella ɗimmo, ko bonnugol mani, ko bonnugol ka ɓiɓɓe woni heɓaade. Tati on, adday laasinay ɗaɗi ɗin. Laasinay ɗaɗi ɗin yahoyay haa tawa o wawata huntanoyta fayde sonnaajo haaji. Ke ɗaɗi ɗin lanni pooɗaade. E ka ngaandi ga kadi ɓe wi ko on tigi miijito ɗon kon o forsa miijo ngon, adday ɗum sunnugol ɗaɗi goɗɗi goo ka ngaandi ga. Ɗum ɗo mi yii, mi janngani docteur ɓe kelɗuɓe ka, docteur ɓe julɓe ka médecine, wowluɓe ɗum ɗo. Yo Allah heew en e masiboji ɗi fof e tanaji ɗi. Docteur, no landita ɗon noon kadi gootal ngal, kañum gootal ngal, yo ngal faamu moƴƴa. So tawi noon ko sonnaajo on tigi o waɗanimo ɗum. Tama si ko sonnaajo on tigi waɗanimo ɗum, hara na ella. No dagi, ko on tigi tun e hoore muɗum, huccugol toon waɗa. Kono si ko sonnaajo on fijirimo, haa o yaltiri ndiya, na ella. Sonnaajo no waawi o dakmitaade e makko no gerdi o. Salamu aleykum.